wadde eɗen jogii duɗal ɓaleji Samba ñande nasade capantati yara koma ujun ɗiɗi e nogas e joyi tolno tati a windande nogas e tati caamgol laaɓngal amen ngol ɗo caamgol kaltengol ko caamgol to banggue mbakaji ɗi mbakaji to ko laaɓngal ɗin mbakaji camat eɗen jogui ɗo dosgal maaji gollal pirlitangal ina wawi waylade tawi saabi ɗum ko caamgol alkulal laaɓngal e mbaka maggal alkulal laaɓngal ina samir e ɗi sifaji hay dosgal wiyen maaji gollal eɗen gaddi maaji gollal en mbin wonde inde ma gollal mayi e ɗaɗol e ɓeydol sen mbi wadde maaji gollal kalɗen ɗaɗol ngol e ɓeydol ngol fof kono ɗo no ɓuuri ceytin ko ɓeydol ngol sabu ay wiyen ko gollal pirlitangal sini tan ko gollal tan sohlani wi pirlitangal walla muumal kono pirlitangal ɗo noddi ko ɓeydi ɗi hankatin ine wawi waylade tawi saabi ɗum ko caamgol alkulal laaɓngal e mbaka maggal ay gollal ngal en jogui mbaka so tawi ko firtama tan alay sago jogoto mbaka ɗon noon mbaka so tawi ko laaɓngal wonno ina wawi samde ewa kono noon samirde koye fannuji certuɗi koye sifaji certuɗi koye mbaadi certuɗi ɗin fannuji gonɗen en arato ko mbaka timmugal saami en arato ko mbaka jogorgal saami goo caamgol laaɓngal e gollal timmugal firti taw gollal ngal ko mbakaji timmugal jogino e ɗin mbakaji fuɗɗiri ko laaɓngal ɗi caami hono ɗum wonirta goo ɗum he woniri so maande duttinagal no walla lomto gollo aade mbo mbaaji mum woni muumal laaɓngal batteɗo hakkille no mo jannguɗen heccenki eywa kañum e lomto gollo mo janngunɗen ko ɓooyi so sakkitima timmogal ɗiɗi daande baɗowal eɗen nganndi timmogal ɗiɗi daande baɗowal wonno ko ɓol mo durtani saminata laaɓngal cakkingal e gollal ngal firti saminata i o natta ɗum yiite han kadi natta ɗum nande ɗum woni saami yeruji mum nen ɗon bel ɓeyɗen famde ay so neɗɗo wi min suuɗi kuɗol paate min suuɗi so jii gollal ngal nen ɗon ɗaɗol ngol ko suuɗi kañum woni mbaka timgal ɗiɗi ay firti ko mbaka timgal ɗiɗi kañum samata samata kañum majjete e jiiɗi majje en nande ay yeru muɗum cuurnumi kuɗol paate ay to mbiɗen nde cuurmi kuɗol paate eɗen ji min en yeeso muɗum mi ko muumal laaɓngal wadde ko ɗum sammini e en gaddin ko noon kalten ɗo enen kala ko noon kalti min ngara yes e nokkuji taw woni ko ni kaldata en keddi e haalde no woniri ni tan woɓɓe noon wadde no mbaylir ɗum seeɗa taw yeru ɗimmo bel ɓeyɗen famda hannde min suuɗi kuɗol paati ayi ɗo mi wawi wontude min suuɗno kuɗol paati ayi ko no oɗon nattiri heno samini ɗum waɗi suuɗno aɗa wawi famde suuɗo ko ɗaɗol no o aɗa wawi nowru ɗum fof mbiya timmugal ɗiɗi duttinagal ngal daande baɗowal en ji ɗon noon ɗum ko goo ko ni heewi samirde te tawi ko timmugal e laaɓngal mum ko ni heewi samirde taw ɗiɗi en jogui fannu goɗɗo mo samirta so tawi lomto gollo mbo mbaadi mum woni muumal laaɓngal eɗen jogii lomtoji gollo so ɗen tesko mbaadi muumal laaɓngal ɗin ke woni ko lomtoji cakkittoɗe noon so ɗen teski eɗen jogii ɗon ɗon ay ɗen e ɗon ko lomtoji cakkitiiɗe walla muumal laaɓngal so ɗen tesko eɗen jogii toon ɗaa ewa ko ɗiɗon woni kalteeɗi ɗo ɗi so ɗe cakkitiima gollal ngal timmugal ɗiɗi daande baɗowal walla daande battongal fiit ha joni ko timgal ɗiɗi to ko daande baɗowal walla timgal ɗiɗi daande battongal walla daande baɗngal firtel ko timgal tati ngal daande baɗowal ewa tawi ɗiɗon lomtoji cakkitima ɗum ɗi caminat laaɓngal cakkingal e gollal ngal yeru eɗen nganndi timgal ɗiɗi daande baɗowal ko ngal daande battogal ɗiɗi mum ko ewa to ko joni noon fit so ɗiɗo naati hen ɗiɗo lomtoji ɗo wonno ɗiɗo majjata o saama ha laaɓa ɗo wonno ɗiɗo
i goto majji heddo goto woni iɓol ɗo wonno a ɗo a goto majji heddo a yeru hunen noon dande baɗwal yeru onon cuuɗi kuɗol paati cuuɗɗon kuɗol paati sen ji cuuɗi ko i gasiri cuuɗɗon ay ko ɓolum gasiri waddeni ɗon gonɗo ɗono kañum sammin i o to dande battongal yermum an suuɗi paati ay cuuɗiɗa paati teskim cuuɗi gasir ko i ko dande battongal walla ko timngal ɗiɗi cuuɗiɗa gasir ko iɓol ewa ɗa gonɗo ɗono kañum sammin i o ko noon kadi dande baɗangal minen cuuɗa paati cuuɗa ɗen paati ɗo eɗen gandi fonno wonde ko enen cuuɗa paati wono cuuɗa ɗen paati nden won a o saami cuuɗa ko a durtuɗo ay kono cuuɗa ɗen ko a dabbo wadden ɗen o sammin a durtuɗo sen teskim ɗiɗo sifaji ɗiɗi kañum jogɗen e caamgol laaɓngol e gollal timmugal ko ni heewi saamirde joni noon kadi en waɗi caamgol gongol ɗum waɗi caamgol laamngal e gollal jogorngal sen teskim ɗi to ko yeeso caamiri iwdi gonɗi yeeso ɗi i gonɗo yeeso o wonti i gonɗo yeeso o wonti ɓolum eywa ko noonne a gonɗoɗo yeeso o wonti a sen teskim timgal goo way kon timgal ɗiɗi ruttiɓe timgal goo ko noon way to banggue daɗɗe fof hay sin ko saccirno men ji kadi waɗata ɗon tawi ko i e wontoye u yeru enen mbawi ƴeewde gollal to sakkitiri ko mumal ciddugal yeru fembuti ayi min fembi paati ay mbiya pembumi paati ay pembumi wadde i o rutti wonti u firi timgal goo ruttima toon wonno ko timgal ɗiɗi wonti timgal goo ko ni ɗi camirta kono ɗum noon koye jiidi tan walla e nanɗe tan saɗa sili ɗum a notat ɗum e asli mum joni noon eɗen jogui caamgol mbiɗen ni laaɓngal e gollal jogorgal so sécurité mahidi e laaɓngal mumal ay to wona hono ɗo to wiya tan so tawi ɗum ɗo naatti hen mumal laaɓngal mumal laaɓngal e mumal e walla noo kono ga noon ko laaɓngal mumal woni cekirɗe janggunoɗen nde dental mahiɗe e dental laaɓngal mumal ɗen goni an oro e wonde oyi seɗen tesko kono noon ɗo wona ɗin tan hay cekirɗi mahataɗe ɗe sen ƴeewi eɗen gandi cekirɗe waylata ɗaɗol gollal kono e waɗi cekirɗe ko ali sago i arɗon walla u arɗon e i arat ɗo wiyete ko lombal kono iwuji ɗi jarata koye cekirɗe ɗe yeru it en id en in en ir en ɗiɗon koyemumen ko hen jeeya ɗiɗon jeeyaka e denti nayi ɗe jogi en ɗe kono noon jeeya koye maaji laaɓngal mumal dasin paami ko mahti e laaɓngal mumal wonno ko ta i areesu mum wonti it wonno ko da i areesu mum id ko noon ra woni ir ewa ɗiɗon e banggue nadde e jiiɗi fof han kadi jogto ko mbaadi laaɓngal mumal wadde kañum fof jiɗɗen haalde so tawi ɗi gari woni ɗi naati e gollal jogorngal ngal timgal tati walla gollal jogorngal ngal timgal nayyi jabɗon jogorngal tati walla jogorngal nayyi wona timgal jogorngal tati woni et walla oto walla at jogorngal nayyi woni ata walla oto walla ete ɗum ko banggue daande hen fof joni noon kanji ɗi mbawi samde firti aɗa wawi wirtade at natta yiide ɗum no jirunoɗa ɗum ni walla natta nanirde no nanirnoɗa ɗum ni at e ata fof ko noon e oto o kadi ko noon walla oto et e ete fof wadde ne wawi samde kono hono samirta garen hen yeruji mum nen ɗon kañum samirta no mbiɗen ni ko tawi cekiri ɗeɗon natti hen eɗen jogui garoɗen yeruji caamgol laaɓngal e jogorngal tati ɗo caggal ɗum gari hen e yeruji caamgol laaɓngal e jogorngal nayyi ɗo jogorngal tahi ɗo
eɗen jogii ko acci fof kam daande baɗwal caggal ɗum katane daɗ keddiɗe daande baɗwal si en joginoo gollal mi suuɗoyat wuuri ayi mi suuɗoyat wuuri sen teskiima en gaddinaaki en waɗi wiyoɓe mi suuɗoyto wuuri suuɗoyat suuɗo ɗaɗol oyi ko sécurité ayi mahi ko yi laaɓngal mumbal at o kañum woni jorngal tati kono en waɗi wiyoɓe ɗum mi suuɗoyto wuuri ɓen hono mbaɗata sen teskiima ayi ɓe duttinta ɓe gittat ko gonɗo gardiɗo o jorngal ngal wonno ko at ɓe camminta o kamɓe camminita ko caggal landani e timmugal ko yeeso samirta kono ga ko caggal samirta at o wonti ta ɓolo ɗo neɗɗo so yi oɗo taran so rena wiya ɗum ko sécurité hono woni men cildini nane wadde wona sécurité de batte ɗon hakkille oɗo ta ko ta jogorngal ewa kadi fattiri ko oɗo alay sago ara sabu alkuɗi ɗiɗi muumi cakkittako wadde o alay sago ara ewa ngam salade ɗum ɗon kono noon wadde tout o fof mbiyata jorngal tati a yeri goɗɗo nen ɗon bel ɓeyɗen famde e waɗirat ngam Allah ay gaccil ko at mbiya waɗirto ngam Allah en jii fof goto mbiɗo waɗirata ngam Allah e mbiɗo waɗirto ngam Allah ɓe kaali ko haala goto mana goto kadi o noon ko gaddi yimɓe ɓeyi camin ɓeyi goppi ɗon awo wadde singo ko wottan ko noon a nowratam jaf ɗon a nowratmo eyi woɓe mbi a nowratum a nowratum minen joni ko a nowratum mi kewi hutorade eyi kono noon ɗin waɗi gadinayi a nowratum wadde ɗo ko gotum kadi yeru goɗɗo a hiranat amadou waɓe mbi a hiranto amadou wadde fof ko gotum o koko sami garen e daande battongal kañumni holko samat toon e daande battongal eɗen jogii toon wonno gollal ati fof gollal suuɗaade gande gollal ngal mumagal ko suuɗaade sa waɗi hen sécurité wonto suuɗo yaate ewa wadde ni tawi ko gollal suuɗaade a mbiyata mi suuɗoto sa nanɗi hen sécurité wonto mi suuɗoyoto ɗon noon en waɗi saminoɓe o sam wonno mi suuɗoyoto kasi ko oto o sam won mi suuɗoyto ay mi suuɗoyto eɗen nan haaltoɓe noon fulɓe haaltoɓe noon sen kettino moƴƴi wadde ni koɓe kaalata ko ɗon e ko kalten fof fof gorum ɓe cammin o tan ewa darde ko wotere ay woɓɓe ko noon mbiyata ko ŋañoroto seese woɓe mbi ŋañirto seese wadde ɗo tan ko gorum ɓe cammin o tan ewa aɗan norto toon ay woɓe mbi aɗan norto toon wadde fof ko gotum koko sami tan kadi gadiɗo e mbaka jorngal tati o kañum saman mbiɗen jogolɓe ko caggal he samirte to ko yeeso ɓe caminirta timmugal to a daronoto gonga ayi daranto gonga awo fotani arɗo daranoto gonga e wonde walla ko nandal woni noon awon foti arti a daranto gonga a daranto gonga e ɗum ɗo joni sen jii kadi koko sami kadi koko sami wadde kañum tan woni ɗon jorngal tati daande battongal ko samata toon ewo ko noon daande baɗngal kañum holko samata ɗo ƴeewen mi suuɗoyete ayi gasil ko ete jorngal tati woni ɗon kono woɓɓe mbiyata noon mbiyata ko mi suuɗoyte to kamɓe ngoni suuɗeteɓe ɓe mbi mi suuɗoyte wadde ɓe cammini gonnoɗe ete ko ɗum yiɗi wiide amadou noworete ayi amadou noworte sen kettimen taw fof enen nan ɗiɗo gaddinaji amadou noworete e amadou noworte ko gotum ete kañum woni te ko tan sani a hiranete ayi waɗi yoɓ a hirante wadde kañum tan woni ɗon kadi ha hande joni noon ɗum ko yeruji mbiɗen ni Caamgol laaɓngal e jorngal tati garen e yeruji Caamgol jorngal Caamgol laaɓngal e jorngal nayi eyi won to waɗi juumir seeɗa to banggue jorngal nayi ɗo e to samata laaɓngal samata mum ɗo wadde ene pewti ɗon ɗiɗi yeruji Caamgol laaɓngal e jorngal nayi eɗen jogui aji fof daande baɗwal eɗen jogui toon min suuɗoyta wuuri ayi eɗen gandi min suuɗoyta ta jiiɗen ɗo sakki ɗo kono noon
wasa to wonno ko min suuɗa yata wuuri min suuɗa yata wuuri so nani neɗen haalduno ɗen selli ayi ko noon ana nowaratamo ana nowaratamo kono woɓɓi an nowartamo wadden ko gotum kadi ko awo sami tan ko noonne kadi Amadou hirantama ko noon ɗo kedi Amadou hirantama eywa ɗo ko tawo wonata ko ata wonno to dow ɗo suuɗoyke ko noon ata wonno no wat ko ata wonno wadden awdi ko caami wonti tatata ɗum jiɗon e binnaɗe mon walla école mon yewtinde ewa heewɓe donki noon yiiti ɗon mbaɗ ɗon sécurité waɗ oɗo tama wattini mum hakkille no fewi wona sécurité eɗo daade battongal kadi min suuɗoyto eɗen nganndi enen fof jongal nayi ko oto wona to wadde so wonti to tan eɗen poti famde wonko saabi ɗon wadden to so neɗɗo ɓurani tewade tan e wawi tawo ko sécurité o wi jongal ɗiɗi ewo ko noon kono ɗo o wona jongal ɗiɗi ko to woni jongal nayi ew o ko yim saami suuɗoyoto wonno woni suuɗoyto ewo ko noon min ŋañirto ni ay wonno min ŋañiroto ni kono wonti ŋañirto ni ɓuri wedde ɗemgal an ɗannoroto toon wonti an ɗannoroto toon an daranto gonga ay wonno an daranoto gonga wonti an daranto gonga wadde ɗum ɓuri wedde e newade ɗemgal kadi ko noon to dande baɗngal min suuɗoyte wonno min suuɗoyete wonti min suuɗoyte ay ko Amadou noworte wonno ko Amadou noworete wonti Amadou noworte ko noon an hirante wonno ko an hiranete wadde ne ɗum ko cogorgal woni ɗo so tawi sami cogorgal nayi ko ni cogorgal tati en kaali ɗum dow timmugal kadi en kaali ɗum dow ko ɗum woni winnan meɗen hannde e so tawi eɗen jogui hen namni walla ɗeydi bisimilla meɗen sen ngala en mbawat inchallah hañade faande eyi ceerno ko noon machallah weltanama no fewi e innande jeyde fayi kam neɗɗo wattane mayre hakkille tan ne wawi yahde kono enen ko ɗon jiɗɗen garta en seeɗa ceerno ɗo to cuuɗiɗa e cuuɗa ɗen tawa cuuɗiɗo fof mbiyata ɗon fof ko ɗaɗol walla yi o nawrata ɗum mbiya ɗaɗol ewa gane ko noon cuuɗa tawa a o fof mbiyata ko ɗaɗol walla ɗum to mbiya lomto kollo ceerno Amadou a sonnitama alhamdulillah machallah e teral Allah eyyi ɗon no sillite en janggi ɗum guila adana so tawi lomtoji caktiɗi heewi hen ɗi ceerde saɗa silli ɗum a serdat ɗum a nawta ɗum fof ewa cuuɗo iyo jeeyaki e ɗaɗol he iyo ko mbaka woni ɗon ko cuuɗo tan woni ɗaɗol ɗawa ɗon ɗaɗol haaɗi ew iyo ko mbaka timgal woni ɗon timgal ɗiɗi woni ɗon koko sami jogui ɗon darde timgal goho kono koko sami timgal ɗiɗi woni ɗon ew ko noon cuuɗi en kadi ko timgal ɗiɗi kadi heddo to ko timgal ɗiɗi dande battongal ɗo iiɗo ɗo aha ɗo ko timgal ɗiɗi ngal dande baɗangal ew ɗiɗo ko lomtoji gollo aade cakkitiɗo keewal yo walla teelal nanno walla jaltino gasi ko noon tan silse no hira moɗon musidɓe tedduɓe taweteɓe dural ɓalay sama calmina e an ceerno beela ceekirɗe ɗiɗi ne mbawi wonde e nder konngol gotol ceekirɗe ɗiɗi eyi tijjani seydi deya sonnitama alhamdulillah machallah yettako Allah ande kam laaɓi won binnanɗe a fewnidaki a yurnaki e walto a reftaki ndaw mbiyata men eyyi saabu ɗum ɗon en janggui ɗum guiɗe dow totte windande ceekir ma yi dosgal muɗum e winda ɗon yeruji kewɗi ina waɗa ɗon e kalande kewɗi ina loowa hen wadde foof waɗa e holliti wondi tigui ceekirɗe ɗiɗi tati ha nayni en mbawi arde helme ko wote wadde eɗen jogui duɗal ɓalejo Samba ñande nasade capantati yata koma ujune ɗiɗi e nogas e joyyi tolno tati a windande nogas e tati caamgol laaɓngal kamen ngol ɗo caamgol kaltengol ko caamgol to banggue mbakaji ɗi mbakaji to ko laaɓngal ɗin mbakaji
camat eɗen jogii ɗo dosgal maaji gollal pirɗitangal ina waawi waylaade tawi saabi ɗum ko caamgol alkulal laaɓngal e mbaaka maggal alkulal laaɓngal ina saamir e ɗii sifaaji ay dosgal wi'en maaji gollal eɗen ngaddi maaji gollal en mbin wonde inde ma gollal mahi e ɗaɗol e ɓeydol sen mbi wadde maaji gollal kaalɗen ɗaɗol ngol e ɓeydol ngol fof kono ɗo noon ɓuri ceŋtin ko ɓeydol ngol sabu ay wi'en ko gollal pirɗitangal simi tan ko gollal tan sohlani kadi wi pirɗitangal walla muumal kono pirɗitangal ɗo noddi ko ɓeydi ɗi hankkati ine waawi waylaade tawi saabi ɗum ko caamgol alkulal laaɓngal e mbaaka maggal ay gollal ngal en jogii mbaaka so tawi ko firtama tan alay sago jogoto mbaaka ɗon noon mbaaka so tawi ko laaɓngal wonno ina waawi saamde ewa kono noon saamirde koye fannuji ceertuɗi koye sifaaji ceertuɗi koye mbaadi ceertuɗi ɗin fannuji gonɗen en arata ko mbaaka timmugal saami en arata ko mbaaka jogorgal saami goo caamgol laaɓngal e gollal timmugal firti taw gollal ngal ko mbaakaji timmugal jogino ewa ɗin mbaakaji fuɗɗiri ko laaɓngal ɗi caami hono ɗum wonirta goo ɗum he woniri so maande duttinagal no walla lomto gollowo aade mbo mbaadi mum woni muumal laaɓngal batteɗo hakkille no mo jannguɗen heccenki eywa kañum e lomto gollowo mo janngunɗen ko ɓooyi so sakkitima timmugal ɗiɗi daande baɗowal eɗen nganndi timmugal ɗiɗi daande baɗowal wonno ko ɓol mo durtani saminata laaɓngal cakkingal e gollal ngal firti saminata o natta ɗum yiiti hankkadi natta ɗum nande ɗum woni saami yeruji mum nen ɗon bel ɓeyɗen famde ay so neɗɗo wi min suuɗi kuɗol paate min suuɗi so jii gollal ngal nen ɗon ɗaɗol ngol ko suuɗi kañum woni mbaaka timgal ɗiɗi ay firti ko mbaaka timgal ɗiɗi kañum saamata saamata kañum majjete e jiiɗi majje en nande ay yeru muɗum cuurnumi kuɗol paate ay to mbiɗen nde cuurnumi kuɗol paate eɗen jii min en yeeso muɗum mi ko muumal laaɓngal wadde ko ɗum sammini e e ngaddin ko noon kaalten ɗo enen kala ko noon kaalten min ngaro yes e nokkuji taw woni hen ko ni kaaldata en keddi e haalde no woniri ni tan woɓɓe noon wodde no mbayliri ɗum seeɗa tawa yeru ɗimmo bel ɓeyɗen famda hannde min suuɗi kuɗol paati ayi ɗo ene wawi wontude min suuɗno kuɗol paati ayi ko noon oɗon nattori heno samini ɗum waɗi suuɗno aɗa wawi famde suuɗo ko ɗaɗol no o aɗa wawi nowru ɗum fof mbiya timmugal ɗiɗi duttinangal ngal daande baɗowal en jii ton noon ɗum ko goo ko ni heewi samirde so tawi ko timmugal e laaɓngal mum ko ni heewi samirde ew ɗiɗi en jogii fannu goɗɗo mo samirta so tawi lomto gollowo mbo mbaadi mum woni muumal laaɓngal eɗen jogii lomtoji gollowo so ɗen tesko mbaadi muumal laaɓngal ɗin ke woni ko lomtoji cakkittoɗe noon so ɗen teski eɗen jogii ɗon ɗon ay ɗen e ɗon ko lomtoji cakkitiiɗe walla muumal laaɓngal so ɗen tesko eɗen jogii toon ɗaa ewa ko ɗiɗon woni kalteji ɗo ɗi so ɗe cakkitiima gollal ngal timmugal ɗiɗi daande baɗowal walla daande battongal fit ha joni ko timgal ɗiɗi taw daande baɗowal walla timgal ɗiɗi daande battongal walla daande baɗngal fit kadi ko timgal cakingal daande baɗowal ewa tawi ɗiɗon lomtoji cakkitima ɗum ɗi caminat laaɓngal caktingal e gollal ngal yeru eɗen nganndi timgal ɗiɗi daande baɗowal ko ngal daande battogal ɗiɗi mum ko ewa to ko joni noon fit so ɗiɗo naati hen ɗiɗo lomtoji ɗo wonno ɗiɗo majjat o saama ha laaɓa ɗo wonno goto majji heddo goto woni ɓol ɗo wonno ɗo goto majji heddo yeru hunen noon daande baɗowal yeru onon cuuɗi kuɗol paati cuuɗɗon kuɗol paati sen ji cuuɗi ko gasiri cuuɗɗon ay ko ɓolum gasiri waddeni ɗon gonɗo ɗono kañum sammini
to daande battongal yermum an suuɗi paati ay cuuɗiɗa paati teskim suuɗi gasir ko ko daande battongal walla ko timgal ɗiɗi cuuɗiɗa gasir ko ɓol ewa ɗa gonɗo ɗon o kañum samin o ko noon kadi daande baɗangal minen cuuɗa paati cuuɗa ɗen paati ɗo eɗen gandi fonno wonde ko enen cuuɗa paati wono cuuɗa ɗen paati nden won a o saami cuuɗa ko a durtuɗo ay kono cuuɗa ɗen ko a dabɓo wadden ɗen o samin a durtuɗo sen teskima ɗiɗo sifaji ɗiɗi kayum jogɗen e caamgol laaɓngol e gollal timmugal ko ni heewi saamirde joni noon kadi en waɗi caamgol gongol ɗum woni caamgol laamgal e gollal jogorgal sen teskima ɗiito ko yeeso caamir iwji gonɗi yeeso ɗi i gonɗo yeeso o wonti i gonɗo yeeso o wonti ɓolum eywa ko noonne a gonɗoɗo yeeso o wonti a sen teskima timmugal goo way kon timgal ɗiɗi ruttiɓe timgal goo ko noon way to banggue daɗɗe fof haysin ko saccirno men jii kadi waɗata ɗon tawi ko i e wontoye u yeru enen mbawi ƴeeɗo gollal taw sakkitiri ko mumal ciddugal yeru fembude ayi min fembi paati ay mbiya pembumi paati ay pembumi wadde i o ruttimi wonti u firi timgal goo ruttimi toon kono ko timgal ɗiɗi wonti timgal goo ko ñiɗɗi camirti kono ɗum noon koye jiidi tan walla e nanɗe tan saɗa sili ɗum a notat ɗum e asli mum joni noon eɗen jogui caamgol mbiɗen ni laaɓngal e gollal jogorgal so sécurité mahidi e laaɓngal mumal ay to wona hono ɗo to wiya tan so tawi ɗum ɗo natti hen mumal laaɓngal mumal laaɓngal e mumal e walla no kono ga noon ko laaɓngal mumal woni ceekirɗe janggunoɗen ɗe dental mahiɗe e dental laaɓngal mumal ɗen goni an or e wonde oyi seɗen tesko kono noon ɗo wona ɗin tan hay ceekirɗi mahataɗe ɗe sen ƴeewi eɗen gandi ceekirɗe wayata ɗaɗol gollal kono e waɗi ceekirɗe ko ali sago i arɗon walla u arɗon e i arat ɗo wiite ko lombal kono iwɗi jarata koye ceekirɗe ɗe yeru it en id en in en ir en ɗiɗon koyemumen ko hen jeeya ɗiɗon jeeyaka e denti nayi ɗe jogiɗen ɗe kono noon jeeya koye maaji laaɓngal mumal dasen paami ko mahti e laaɓngal mumal wonno ko ta i aries mum wonti it wonno ko da i aries mum id ko noon ra woni ir ewa ɗiɗon banggue nande e jiiɗi fof hankkadi jogto ko mbaadi laaɓngal mumal wadde kañum fof jiɗɗen haalde so tawi ɗi gari woni ɗi naati e gollal jogorgal ngal timgal tati walla gollal jogorgal ngal timgal nayyi jarɗon jogorgal tati walla jogorgal nayyi wona timgal jogorgal tati woni et walla oto walla at jogorgal nayyi woni ata walla oto walla ete ɗum ko banggue daade ɗe daande hen fof joni noon kanji ɗi mbawi samde firti aɗa wawi wirtade at natta yiide ɗum no jirunoɗa ɗum ni walla natta nanirde no nanirnoɗa ɗum ni at e ata fof ko noon e oto o kadi ko noon walla oto ete e ete fof wadde ne wawi samde kono hono samirta garen hen yeruji mum nen ɗon kañum samirta no mbiɗen ni ko tawi ceekirɗe ɗon natti hen eɗen jogui garoɗen yeruji caamgol laaɓngal e jogorgal tati ɗo caggal ɗum gari hen e yeruji caamgol laaɓngal e jogorgal nayyi ɗo jogorgal tawi ɗo eɗen jogui ko acci fof kam daande baɗwal caggal ɗum garen e daɗe keddiɗe daande baɗwal en jogino gollal mi suuɗoyat wuuri ayi mi suuɗoyat wuuri sen teskima en gaddinaki en waɗi wiyoɓe mi suuɗoyto wuuri mi suuɗoyat suuɗo ɗaɗol oyi ko sécurité ayi mahi koyi laaɓngal mumal
e at o kañum jongal tati kon mi waɗi wiyo ɗum mi suuɗoyto wuuri ɓe noon mbaɗata sen teskima ay ɓe duttinta ɓe guittat ko gonɗo gardiɗo o jogongal ngal wonno ko at ɓe camminta o kamɓe camminita ko caggal landani e timmugal ko yeeso samirta kono ga ko caggal samirta at o wontita ɓolo ɗo neɗɗo so yi oɗo taran so renaki wiya ɗum ko sécurité hono woni men cildini nane wadde wona sécurité de batte ɗon hakkille oɗo ta ko ta jogorgal ewa kadi sakkili ko oɗo ali sabu ara sabu alkuɗi ɗiɗi muumi cakkittako wadde o ali sabu ara ewa ngam salade ɗum ɗon kono noon wadde tout o fof mbiyata ko jogorgal tati a yiyata goɗɗo nen ɗon ɓen ɓeyɗen famde e waɗirat ngam Allah ay gaccil ko at mbiya waɗirto ngam Allah en jii fof goto mbiɗo waɗirata ngam Allah e mbiɗo waɗirto ngam Allah ɓe kaali ko haala goto mana goto heddo noon ko gaddino ɓeyi camin ɓeyi goppi ɗon awo wadde silgo ko wottan ko noon a nawratam jafo ɗum a nawratmo eyi woɓe mbi a nawrtum a nawrtum minen joni ko a nawratmo min ceewi hutorade eyi ko noon ɗin gaɗi gaddayi a nawrtum wadde ɗo ko gotum kadi yeru goɗɗo a hiranatu Amadou waɓe a hirantu Amadou wadde fof ko gotum o koko sani garen e dande battogal kañumni holko samata toon e dande battogal eɗen jogui toon wonno ko gollal ati fof gollal suuɗade ganden gollal ngal mumagal ko suuɗade sa waɗi hen sécurité wonto suuɗo yaate ewa wadde ni tawi ko gollal suuɗade a mbiyata mi suuɗoto sa nani hen sécurité wonto mi suuɗoyoto ɗon noon en waɗi saminoɓe o sam wonno ko mi suuɗoyoto kasi ko oto o sam won mi suuɗoyto eɗen nan haaltoɓe noon fulɓe haaltoɓe noon sen kettima no moƴƴi wadde ni koɓe kalata ko ɗon eko kalten ko fof goruɓe cammin o tan ewa darde ko wotere ay woɓɓe ko noon mbiyata ko ŋañoto sees woɓe mbi ŋañirto sees wadde ɗo kadi ko goruɓe cammin o tan ewa aɗan norto toon ay woɓe mbi aɗan norto toon wadde fof ko gotum koko sami tan kadi gadiɗo e baka jogongal tati o kañum saman mbiɗen jogorɗe ko caggal he samirte to ko yeeso ɓe camminirta to timmugal to a daronoto gonga ay daranto gonga ewa o fotani arɗo min daranoto gonga e wonde walla ko nandal woni noon awon foti arde a daranto gonga a daranto gonga e ɗum ɗo joni sen jii kadi koko sami kadi koko sami wadde kañum tan woni ɗon jogongal tati dande battongal ko samata toon ewo ko noon dande baɗgal kañum holko samata ɗo ƴeewen mi suuɗoyete ayi kasi ko ete jogongal tati woni ɗon kono woɓɓe mbiyata noon mbiyata ko mi suuɗoyte to kamɓe goni suuɗeteɓe ɓe mbi mi suuɗoyte wadde ɓe cammini gonnoɗe ete ko ɗum yiɗi wiide Amadou noworete ay Amadou noworte sen kettimen taw fof enen nan ɗiɗo gaddinaji Amadou noworete e Amadou noworte ko gotum ete kañum woni te ko o tan sani a hiranete ay waɗi yoɓ a hirante wadde kañum tan woni ɗon kadi ha hande joni noon ɗum ko yeruji mbiɗen Caamgol laaɓngal e jogongal tati garen e yeruji Caamgol jogongal Caamgol laaɓngal e jogongal nayyi eyyi won to waɗi jumir seeɗa to banggue jogorgal nayyi ɗo e to samata laaɓngal samata mum ɗo wadde eɗen pewti ɗon ɗiɗi yeruji Caamgol laaɓngal e jogongal nayyi eɗen jogui adi foof dande baɗowal eɗen jogui toon min suuɗoyta wuuri ayi eɗen gandi min suuɗoyta ta jiiɗen ɗo sakke ɗo kono noon wasa to wonno ko min suuɗoyata wuuri so nani meɗen haalde noon en selli ayi ko noon an nowaratamo kono noon woɓɓe an nowortamo wadden ko gotum kadi ko o sani tan ko noonne kadi Amadou hirantama kono noon ɗo kedi Amadou hirantama
eywa ɗo ko tawo wona ta ko ata wonno to dow ɗo suuɗoyke ko noon ata wonno no wat ko ata wonno wadden awdi ko caami wonti ta ɗum jiiɗon e binnaɗe mon walla école mo ñewtinde ewa hewɓe donki noon yiitu ɗon mbatta ɗon sécurité wadde oɗo tama mbattane mum hakkille no fewi wona sécurité e ɗo dande battogal kadi min suuɗoyto eɗen gandi enen fof jongal nayi ko oto wona to wadde so wonti to tan eɗen poti famde wonko saabi ɗon wadde to so neɗɗo ɓurani tewade tan e wawi tawa ko sécurité o wi jongal ɗiɗi ewo ko noon kono ɗo o wona jongal ɗiɗi ko to woni jongal nayi e o ko yim sami suuɗoyoto wonno wonde suuɗoyto ewo ko noon min ŋañirto ni ay wonno min ŋañiroto ni kono wonti ŋañirto ni ɓuuri wedde ɗemgal an ɗannoroto toon wonti an ɗannoroto toon an daranto gonga ay wonno ko an daranoto gonga wonti an daranto gonga wadde ɗum ɓuuri wedde e newade ɗemgal kadi ko noon to dande baɗngal min suuɗoyte wonno ko min suuɗoyete wonti min suuɗoyte ay ko Amadou noworte wonno ko Amadou noworete wonti Amadou noworte ko noon an hirante wonno ko an hiranete wadde ni ɗum ko cogorgal woni ɗo so tawi sami cogorgal nayi ko ni cogorgal tati en kaali ɗum dow timmugal kadi en kaali ɗum dow ko ɗum woni winnan meɗen hannde e so tawi eɗen jogui hen namni walla ɓeydi bisimilla meɗen sen ngala en dowat inchallah ha ñande faande eyi ceerno ko noon machallah a weltanama no fewi e innande nde fayi kam neɗɗo wattano mayre hakkille tan ene wawi yahde kono enen ko ɗon jiɗɗen gartna en seeɗa ceerno ɗo to cuuɗiɗa e cuuɗo ɗen tawa cuuɗiɗo fof mbiyata ɗon fof ko ɗaɗol yiiɗo a nawra ɗum mbiya ɗaɗol ewa gane ko noon cuuɗa tawa a o fof mbiyata ko ɗaɗol walla ɗum to mbiya lomto gollo ceerno Amadou a salmitama alhamdulillah machallah e tan Allah eyyi ɗon no sillite en janggui ɗum guila adam so tawi lomtoji caktiɗi gahi hen ɗi ceerde saɗa sillum a serdat ɗum a nawta ɗum foof ewa cuuɗo iyo jeeyaki ɗaɗol he iyo ko mbaka woni ɗon ko cuuɗo tan woni ɗaɗol ɗawa ɗon ɗaɗol ngol haaɗi o iyo ko mbaka timgal woni ɗon timgal ɗiɗi woni ɗon koko sami jogui ɗon darde timgal goho kono koko sami timgal ɗiɗi woni ɗon ewa ko noon cuuɗe en kadi ko timgal ɗiɗi kadi heddo to ko timgal ɗiɗi dande battogal ɗo iiɗo ɗo ɗo ko timgal ɗiɗi ngal dande baɗagal ewa ɗiɗo ko lomtoji gollo aade cakkitiɗo kewal yo walla teelal nanno walla jaltino gasi ko noon tan silse ɗum hiro moɗon musidɓe tedduɓe taweteɓe dudal balay samma calina e an ceerno beela ceekirɗiɗi ne mbawi wonde nder konngol gotol ceekirɗe ɗiɗi eyi tijjani seydi de a salmitama alhamdulillah machallah yettam Allah ande kam laaɓi won binnanɗe a fewnidaki a yurnaki e walla to a reftaki ndaw mbiyata men eyyi saabu ɗum ɗon en janggui ɗum guiɗe dow rutte windande ceekir ma yi dosgal muɗum e winda ɗon yeruji kewɗi ina waɗa ɗon e kalande kewɗi ina loowa hen wadde foof waɗa e holliti wondi tigui ceekir ɗiɗi tati ha nayni en mbawi arde helme ko wote eyi ceerno calno ceerno ɗum tan enen jiiɗo caggel seeɗa ko faati maande e mbaaka eɗen jiɗi garana en hen seeɗa ɓeydo famminade ene jiiɗora en feewi maande e mbaaka ɓe ɗum wona guutunde eɗen jiɗi garana en hen inchallah eywa joni noon te dokki yirɗo de o mbin yir sodde mbiya soodo ɗaɗol de maade gollal mumal suude mbiya ɗaɗol de o mbiya maade gollal mumal joni noon
jaaɗen nde han janngoyɗen daande holko woni daande koko andinde en jotondiral gongal hakkunde gollowo e gollal golletengal ngal jokkondiral walla jotondiral gongal hakkunde gollowo woni neɗɗo gollowo walla hunde gollonde walla kullel gollongel ayi hakkunde mum e gollal ngal no waadi heen mbel ko kañum gollata e dow goɗɗum walla kañum gollata e dow hoore mum walla goɗɗum walla goɗɗo gollata e dow mum ko ɗum woni jotondiral kaltengel ngal jotondiral koye laaɓi tati ko mbatta faade goɗɗum ko mbatta faade dow ma e goɗɗo waɗata faade e ma ɗum woni daade kaltede sa nani daade ɗe ko ɗum ɗon daade aɗa andi taw gollal ngal so neɗɗo nani ngal e andi ngal ɗo gollal waɗama walla nani waɗe kono baɗowo koye dow waɗa koye dow goɗɗum walla baɗowo waɗa koye dow hoore muɗum walla waɗata koye dow goɗɗo ko ɗum woni daade ɗe so tawi waɗa ko dow hoore makko wiye daade baɗowal tawi ko dow goɗɗo wiye daade battogal tawi ko dow goɗɗo waɗata dow makko wiye daade baɗangal ko ɗum tan pulaar sen nani en wiɓe sen so wi mi suuɗi goto fof en andi ko an waɗi goɗɗum cuuɗa honko cuuɗa goɗɗum ayi so wi mi suuɗima yimɓe fof en gandi ko an e hoorema suuɗi ayi so wi mi suuɗama yimɓe fof en gandi ko goɗɗo suuɗuma ɗum woni ɗo mbiɗa ɗo mi suuɗi wiye daande baɗwal an waɗi ɗum goɗɗum an honko cuuɗɗa so mbiɗa ɗo suuɗama wiye daande battogal sabu jafɗa mi suuɗama wiye daande baɗgal sabi en anda hol baɗɗum ɗum mi suuɗima wiye daande battogal sabi en anda an waɗi ɗum hoore ma ko ɗum woni ko nanta ko daade ɗe e nder hen noon gollal mumal sen teskima ene waɗi ceernugal seeɗa aɗa wawi jogade golle tati muumi towo wonko ɓiɗi ɗon kañum tan seeni ɗum yen mbiyen gollal suudde ayi gollal suuɗade gollal suuɗede ɗum wonko seeni ɗeɗo golle e banggue mana sa yana seeni ɗum aɗa wawi seeni ɗum nde wonno nanta ko pulaar aɗa wawi seeni ɗum ha laaɓa cer suudde e suuɗade suuɗede goto fof en andi suudde ko wadde faade goɗɗo walla goɗɗum suuɗade wadde feede dow hoore mum suuɗede ko wadde goɗɗo waɗama ɗum kono noon ɗum ko banggue mbiɗen ni mana kono so tawi windama suudde hayam ɗaɗol ngol to woni an aɗa andi ɗaɗol ngol ko suuɗo holko woni yeeso ɗaɗol ngol de ko maɗa gollal mumal joni holko woni hakkude de o e suuɗo o mbiɗama hayta sigi hayta woni hakkude ɗaɗol e maɗa gollal mumal woni haydara woni hakkude suuɗo e de e oɗo yeeru mo joguiɗen frit ngal ɗo gollal wiide ko daande baɗwal ɗum nanta woni nanta ko daande baɗwal o haydara gonɗo ɗono wiide mandi ɓolum mande daande baɗwal wiya mande ɓolum kañum noon heftinirte ko ɓolum wonata hakkude ɗaɗol ngol e de o ewa caggal ɗum aɗa jogui suuɗade suuɗo woni ɗaɗol ngol suuɗade suuɗo woni ɗaɗol ngol de o ko maɗa gollal mumal woni de cektiɗo suuɗa suuɗo e a e de ewa a gonɗo ɗono wadde ko kañum woni wonko woni ɗon kañum woni mande daande kañum cefmirten ndiɗo daande ko daande kono ɗo natti won daande baɗwal sabu wona ɓolum ko daande battogal wiyete fista yi a ene ɓiɗi hakkude ɗaɗol e de o mbiyata ko daande battogal joguiɗa ayi suuɗede holko woni hakkude ɗaɗol ngol ko suuɗo de nani yeeso e nani ɓiɗi ɗon suuɗede suuɗ e de kañum woni ɗon e oɗon woni mande daande baɗangal fista yi e ene ɓiɗi hakkude ɗaɗol e de mbiɗa ɗon gollal ma ko gollal daande baɗangal ɗum woni ko jangden jamme ñalawma daande baɗwal baɗangal ene wonde e baɗowal baɗangal kañum woni battengal baɗangal kañum woni battengal baɗowal noon ɗum gandi battongal kañum woni battongal ngal ko ɗum joguiɗa ɗum so tawi golle ma ko muumi ko ni wayi ɗum woni nanta ko mande daande e mande mbaka mande mbaka noon aroyta so tawi gollal ngal firlisama ɗo wadde a joguima lawol andude mande nde ko gueɗel tan to eɗen keftinir guel way kono ko ɗum mbiyen pesorgal walla jalorgal tan no mbiɗen ni ƴeew ɗum noon awo fruit ene wawi wallude en awo kañum woni jalorgal men so jii gollal en woni muumal a ene ɓiɗi hakkude mum e deewo ɗaɗol ngol e deew a dañi jalorgal ɗo ko daande battongal tawi ko e wonno a dañi jalorgal ko daande baɗangal tawi haydara walla woni ɗon a dañi jalorgal ko daande baɗawal ni woni ko waɗi wiyede maande tawi gollal ma ko muumal a andi kam mbiɗa kaɗa andi joni de o kañum woni jalorgal ma ene andi ma ngal ɗo gollal ko muumal taw so tawi noon gollal ma natti woni muumal holko joguiɗa de o yahata ɗum ko teski gadan daande nde maande nde yahata a o e o u o fof yahata
kanko wawi arde goɗɗum wiitaake maande daande wiitaake maande gollal mumal wiite ko maande mbaaka ɗum woni nanta ko maande mbaaka kadi iima ene wonde aama e a ay min suuɗi gasiri ko wiye maande mbaaka o wiye maande mbaaka min suuɗi gasiri ko o wiye maande mbaaka min suuɗa gasiri ko a wiye aawo ko maande mbaaka mi suuɗa gasiri ko a wiye aawo ko maande jahɗon mbaaka eyi ko noon mi suuɗama mi suuɗete gasiri ko ete o wiye maande mbaaka mi suuɗat gasiri ko ata o wiye maande mbaaka mi suuɗoto oto ko noon ɗum woni mbaakaji mi andima ko jogongal sabu kala nde nanɗa pulle ne yima mi suuɗat an aɗa andi gollal ngal suwa gasde taw mi suuɗete aɗa andi suwa gasde taw mi suuɗat aɗa andi suwa gasde min suuɗte min suuɗto min suuɗat kadi ɗum fof aɗa andi suwa to gasde mami suuɗe ayi mami suuɗa ayi mami suuɗo ɗum fof aɗa andi gollal ngal suwa gasde mi suuɗo ayi mi suuɗe ɗum fof aɗa andi gollal ngal suwa gasde kono plus min suuɗi aɗa andi gasi min suuɗi aɗa andi gasi mi suuɗima aɗa andi gasi wadde ɗo woni ɗo gasi aɗa andi ɗiɗo mbakay ne hollitima ngal ɗo gollal gasi wiite mbakay timmugal ɗo andintama ɗo gollal ngal suwa gas wiite ko mbakaji jogongal ko ni foti heddi ko fof arol ko caggal muɗum bindanɗe en keewi en mbawa haalde ɗum ɗo gotel assalamu aleykum ceerno samitama yettino on calminama san machallah eyi ceerno yew joni on école dokkuɗamin joni nde dokkunoɗamin nande joni mbiɗa min kiɗɗum sino ma ndew firti mande kannam e mbaka e ceekirɗe fof mbaɗete hen saɗunan san sabaɗe salim nde hen mbaka ko mani ko tan ɓuuri feeñande enen e écorde nde on sagam kadi jiiɗe ko way hono mbakaji mbaɗi ɗum hen anda eyi ɗum nasaranama sannawte noon feewi machallah haɗi faade fammini tigui yallah faaba tan inchallah mami kam jiɗo machallah nanduɗi sennude joni noon mbiɗa ko tan tinnade tan a calminama sannama seɗowaddino seydi merci eyyi ko noon Baba Bouli eyyi silmade o silde kam oɗon gandi ɗum silde woni serdude dañi ɗum tolno goho sille hijjewo woni ceernoten kelme ɗe koye mbadi kijjande mum wona kono ga ko silmade o fiɗ ceerniten kelme ɗe koye manaji gonɗi to e nder helmere he tawi alkulal fof en jogui ɗon darde walla hijjande fof darde hen fof a ƴettata ɗum powa banggue yeɗo en mbiɗo gollal ina wawi nadde hen sécurité a faami fiɗ gollal ngal ne wawi jogo ɗaɗol jogo sécurité jogo mbaka so yiyama sillu firka yaltinta ko woni hen ɗaɗol ko woni hen sécurité ko woni hen mbaka yew gueɗe fof kala ɗum woni silti a serdi gollal ma kono serdirɗa ɗum koye banggue manaji ɗi ha inde ko noon inde ene waɗi noddoyel fedde inde saaha ene waɗa goɗɗum ke jiiɗa haalde joni ene waɗa kadi ɗaɗol so yeeya serdi ɗum kadi a waɗat ɗaɗol ngol banggue ko wona ɗaɗol ko wona noddoyel ko mbaɗa banggue noddoyel mbaɗa banggue ko ɗum woni sil maandew ko mandidi ko gueɗe gonɗe toon ɗe